Tayo dalan kumain. Emor nagal. Modu Wala ba? kornen mom Nenam de yalti. e umya galle ha min min sabana min kakkeno ya yam yida haldo ko kar kan Mara jogra do umya ya. umya Ni ngay to. umya andi sol umya yimɓe kala Wana nena mana do bari Ya, gallo. umra. Sorry ko halam. wonara wonde ni ha ma amata wadda ni ha yimɓe jettuɗo tawa wiyan yiɗɗo tan sidam saw an laare hay ñalo so mala ni nan mi bari odo min nan dañi ay gam o deɓi warde a taw yiɗe mawɗe makko kamma ala wawani o wawani wona kan wona dum hande hunde noon tawno ɓiɗɗo suudu ay ɓiɓɓe hande natta ke kay ko multa en hande so ma yin barmo gede jam gede adandi bo caɗel ngel aɗa ɓurɗo laɓi ten garten yiɗi o wotta waɗi ɗo wona mokko hande kam wasa tawde mbatta gille hoore ma lojol hanki ɗo kam belende sa juuli futur kam ala eɗen munen no jogo mi mani umma jeennayi ko gide wuro ala ɗumɓe wona anen gonɗum arga ber fikirni taw ar joɗɗen hakkude ne wajoɗen jet kam ko ara min kam nan ko adam fikirni wadum masfir masfir aɗumen jumma nana woni yo won fimo sawru noon aɗen mbaddiren ala an o ese ɗum ɓurti moƴƴi yo an hanki min kam pino do min o ala min kam fiide ɗiɗi hanki kam pino do an laaɓu hanki kam pino do hanki ko hande kam hande laaɓu hanki kam pino do hanki timo do gidda darjet Ala am der mu tammi ma ala ko mi woni ko mi ma an der mu ta ma do ko fa indi. Angel yam arde ko anan Ni ma do ko war ko ko na ala hay ko ramde humbi don ngara non gadda tan hem ala Ay ko mi ma ada wure ala won kala no mom amri ma arda ko ala kal nan dam mon kal nan mo aati wala mi mam ya hedu nan ne aya mam yalte man sa yalti min mam na he ko ha heji ana sa aya ha o he argay an wuri yor non o a tawina men to ener galle Ousmane Liet min kam min dem datti rido min a wonta tata ba yusudi do no on tan accra mam ni kala do sudli do to yam gal an day ni men hando dum dakal min kam tawira mam galle sal jom mbeɗa haala ina woni fi en fiyana kay ɗum hakkude mon noon pat ɗum taw hay mi won kala no mom kam don hon kala mom hanki o wirti am ande don ala aga man kala mo handa yatta do wara a tacca do anda sutri no tacca do at ayan horma tacca do ala min tajara min haalan no ñande ɗon pat e be en gam ayan ha tacca do jama ka yimbe wodo galle rar barke ki wadde to te an tioni taw futuri ni nodduya mi kam me yam aga wonde ilma jama wala ilma jama do woni man ni o dar man wor ngol ayatta do ni wor ayatta do